Assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe, jam wali e mon kala pullo ɗo woni so pullo ardo yima jam wali e ma bandiraɓe ko yettere Allah yon so pullo ko golle jokki donc miɗo salmina kala pullo ɗo woni bandiraɓe min yawon jahe kala mbo waɗani abonné surtout nak enen ɓiɓɓe fuladunaɓe jahe to YouTube Full TV mbo Yeroso mbaɗon abonné e makko bandirawo série maɓɓe suudu baba fuɗɗi. Suudu baba ino waɗi fayda ɓay bandiraɓe ɓiɓɓe fuladu ino tawa toon bandiraɓe Yeroso koɗi ko Yeroso yiɗi pulagu, koɗi ko Yeroso fonki pulagu bandiraɓe on ji neɗɗo kala mbo tawɗon ko peccidirowo wala gandal ko yettere Allah ɓay vraiment min mi ƴeewi hanki primera capitulo ko yettere Allah ko nder kolda jaati kadi no vraiment Yeroso ko moƴƴo Yeroso ko a jiɗɗo pulawu Yeroso e wawno wonde tawa o arani ni o waɗa ɗum ɗo ɗum e nder leñol fulɓe o heddo jolfuɓe to taw ko ɗum ɗo ƴewno taw wana sababu nde yidde pulagu no gandi mi non ɗo e vidéo am jawtuɗo éducation ino moƴƴi donc Yeroso paranji makko ɗi e gokkimbo éducation mo ganduɗa hoorema ɓe gandinimbo neɗɗo ala ko jarɗa ala ko gonɗa taw wana ɗemgal ma wana culture ma wana adama hay ndiga hona ino waɗi fayda yimɓe ɓe ganda ɗum vraiment artiste men bo fuladunajo e ɗini hen ɗum woni tati bandiraɓe no vraiment Yeroso ko neɗɗo daraniɗo pulagu yimɓe ɓe fonna peccodira kanko e ƴefta e hawrintina donc surtout ɓiɓɓe fuladunaɓe jahe mbaɗe e abonné page e oɗo konti makko YouTube Full TV mbo Yeroso ɓe waɗa golle baɗɗe fayda vraiment ɗum noon on calminama on beltanama ha yeeso ko lawol.